Moom mujjee si bool bi pour nga xam ni Sénégal ak Guinée dëkk boo xam ne la, pays voisin. Après ba loolu jàllee, xam nga Sénégal ñoom boo leen dóoree, ñoom dañoo mën bés, boo leen dóoree dañuy fayu, boo leen kata dañuy fayu. Man loolu dama leen koy expliquer. Après ba ñu jógee foofu, Senghor woo na ki nga xam ni mooy kii, nu mu tuddati, kii, Sékou Touré, pour rataxal diggante Sénégal ak Guinée. Jamono boobu Senghor invité ko plat ceebu jën Penda Mbay, ndeysaan. Sékou Touré dafa lekk ceeb bi ba ceeb bi jeex, Sékou Touré mujjee si bool bi. Mais après ceebu Sékou Touré xooñu ceeb bi, xam nga xuñ, ceebu jën day am xuñ, xuñ bi la jël dugal ko si poche bi, da koy yóbbaale Guinée. Moo tax Pël Fuuta ba boo xam ne Pël Fuuta mun bu mën a togg ceeb, Sékou Touré moo yóbbaale xooñ bi Guinée, xooñ ceebu jën bi, won ko Guinée, Guinée jéem ko xam nuñ koy toggee ba mu mun ko. Kon nga xam ne diggante ñaar pays jàmm rek moo ci mën a dox. Maa ngi nuyu ñëpp, merci beaucoup en tout cas. Fallou, maa ngi lay bëggee depuis foofu de France. Loufa Billionnaire, merci beaucoup, artiste boo xam ne artiste bu am talent la, merci. Min salmini kala musidɗo men sénégalais mo annduɗaa ko jooɗiɗo no ndaara men. Mi weltanike kala wonɗo men ndaarde o saa'i ɗo, ndeysaan. El Hadj Beydi Baba Maal, ndeysaan, no woodi musique makko ɗo ko yimata, ko inata ɗo: "Wangoy wangaade wango leydi. Jamanuuji maylima, ni mboɗen njaaɗen jaman. Wangoy wangaade." Ndeysaan, ko inata ɗon, ndeysaan. "Hayoyam yo cukale lam, en dañi yam l'école nani. Sa wottima yinɗo e l'école. Sa fini law njaha l'école." Ndeysaan, merci. Message mo annduɗaa ko marɗo importance. Ɗen anndi saa'i goo, ɗen anndi hari pour yahugol l'école, ma ɗum école ji ɗin ɗuuɗaano. Donc ni ɗen anndi école ji ɗin woni ko ɗuuɗi. Donc haray ko yer wonɓe janngude ɓen, ko ɓe ɓurtu wakkilagol, ɓe concentré o e jannde nden. Yer ɓe annduɗaa kadi ɓe alaa e janngude ɓen, ɓe concentré o e ko annduɗaa woni e métier, janngugol métier, ma ɗum ɗaɓɓa golleeji goo. Donc en tout cas, ko ɗum waawata développude, on tigi waawa développude pays on tigi. Alaa ko ɓuri welde, ndeysaan, alaa ko ɓuri welde faaleɗaa huunde, mema jiifaaji ma ɗin, hunta haaju ma, alaa ko ɓuri ɗum welde, ndeysaan. Kono noon, ndeysaan, nini kala waawɗo, joga mo, kala waawɗo yo wattan yila, yaltugol hiiroya haa jemma, haa niɓɓa noon, on tigi waɗa ɗum éviter. Ndeysaan, ɗe balɗe miñiiɓe ramasiiɓe, mi anndaa ko honɗum, si tawi ko Allah, haray ko Allah hawtindiri arsikeeji amen ɗi. Miñi waɗooɓe ramasiiɓe ɓen. Ñande goo lan yaltude, lan iwri hirde. Ndeysaan, lan iwri hirde, ɓe fotti e ramasiiɓe ɓen, ndeysaan. Waajo on arrêti mi, on to pièce ma on, tawi on to mi jogaaki pièce. Waajo on inni mi ar, men ar ƴawa ko otowal, ndeysaan. Kono ko ɓe innata kon, à tout moment, neɗɗo tagaaɗo, si ɓernde ma nde laaɓi, anniye ma on laaɓi, ɗa anndi ko yawnoɗaa kon koko laaɓi, Allah wallete. Min o policijo, o fiili lan, mais o fiili lan haa ka damal oto, wo mo naadude lan, ɓay o nangi lan mi alaa pièce, mo naadude lan ko ramas. On anndi tout ramas. Allah watta ko men hewtata, o udditi otowal ngal fii naadugol lan ramas, tawi otowal ngal no heewi tew. Ɓay ɓe ndaari, tawi otowal ngal no heewi, alaa ka goɗɗo ƴawa, ndeysaan. Commissaire on jippi. Commissaire on inni, "Non, ah, le voiture là, c'est plein, laisse-le partir, laisse-le partir, laisse-le." Commissaire jo inni, ɓe accitan mi yaha. C'est kono ndeysaan, jaka ngañaneendi. À tout moment, gaño ma, gaño ma won, ka woni wo ɗa waawi yiide gaño ma, ɗa waawi yaade e woyndu ƴoogugol, fotta ton e gaño ma, ɗa waawi yaade e hono ente juuloygol, hay ka juulirde fotta ton e gaño ma. Jaka gaño, ɗa waawi fottude gaño ma haa e ramas wuuri. Policijo inni accite mo yaha, ɓay ɗo alaa ka ɓe naada mo. Ko mokobaade, mawɗo mokobaajo. Inni polisi ɓen, "He, yo ar mi wuundoo mo." Mawɗo inni yo polisi ɓen accu mi ara, o ɓe wuundoo lan quoi. Seetetetet. Ay ngurndan, ko ɗum ɓe innata mo lumbaali ta jalu yooliɗo. Mo hari mi weltike ha. Kono ɓaw ma, ɓay on ɗon inni, yo ar mi wuundoo mo. Min ni, "Non, non, c'est pas grave, mi darto ka marchepied." Kono anndataa mi aani ramas. Ami hannde mi yaali ramas, ko goɗɗo dari e marchepied ramas. Seetetet. Merci beaucoup. Nodde men kanda woni ko 78 116 82 38. Nane lan haalde fii suumaye on. Lan haalde ko annduɗaa woni suumaye on. Ɓattike ɗen anndi ɗe balɗe ndesan, ɗe balɗe ndesan, ɗe balɗe janngo walla faɗɗi janngo. Miɗo anndi tun no gasa janngo woɓɓe fuɗɗoto soynaade lewru ndun ndaara si yiyay, ndesan kono ɗen anndi ndesan fii Allah mi toroto, ton accitu yetto jalloɓe maa ɗum yetto baɓɓe e ngol soynagol lewru ndu. Parce que kamɓe, ndesan, a yiyay yetto baajo no soyno lewru. Ɗo yo tigguto o ndaara, o ndaara. Hiɗa anndi ko no watta, o yaha haa e ley pita, ley ɗuma, pita, hara ko leɗɗe woni. Hara so naati ka ley, so sori ka ley pitaaje, ka ley fitaare, so ndaari o yiya, hay o haynta ko kammu ngun. Ko ɗen yiyata yetto jalloɓe maa ɗo yetto baɓɓe no yaha daro, ina no ndaarde lewru ndun. Hara kamɓe ɓe anndi kamɓe tigi si ɓe ndaari ka asama ɓe yiyay lewru ndun. Mi watta ɗum. Hara ndesan ñande, ñande tawi gola ta paykum, fewno paykum yaagal ndesan. Min e goreejo an, ɗon anndi lewru ndun wonde, kala annduɗo lewru ndun, wonde lewru ndun waɗay ni, waawa si ko forme banana ƴetti. Fof ɗon anndi, waa ni, waɗa ni, hara no ndu sewi. Ndu waawa comme lewru, forme on, hara comme forme banana waɗi. Wonde lewru ndun, o yiyay ndu njanɗi, ndu waɗa rond. Fof no anndi, ko mi woni haalde ɗo ko ndu waɗa rond. Waawa comme pomme. Ɗon anndi, men, si lewru ndun waɗi ni, paykun si ndaari, innay lewru ndun, a innay banana. Min atti ndaarde, min ni wa, lewru ndaari lewru ndun, a innay banana. Jour goo ari, lewru ndun waɗi ni, waɗi rond. Goreejo an on ari ndaari, noddi mi. Mi ari, mi noddi, o inni, "An ɗa waawi fenaade." Min ni, "Ko mi inta ɗum?" O inni, "An ɗa inna lewru ndun a sikka e banana. Ndaari lewru ndun no wayi. Lewru ndun a innay pomme, ko pomme ndun nannditata." Min yeddotiri, min faala waɗde gere. Min yeddotiri, ɓay o yenni lan, min ukkondiri, min e makko, min fuɗɗi piirude. Yetto jalloojo iwri ka iwi. Mawɓe ha, kamɓe ɗon kadi, mawɓe ha. Ndeysaan. 78 116 82 38, enen ɗo goɗɗo ka ligne. Wuuri jonnam mo. Allo, salamu aleykum. Ɗuyti volume télé ma on. Assalamu aleykum. Oh, il est parti. Merci beaucoup. Ɗa waawi men noddude kanda woni ko 78 116 82 38. Ndeysaan, are de, are nodde lan de. Wallahi nodde lan. Aujourd'hui, hannde ko, si tawno ko Coupe d'Afrique, maa ɗum Coupe du Monde, ɓe ne ko hannde woni final on. Parce que ɗon anndi, si mi waɗi émission hannde, nini la mari valeur. Oui, la mari valeur. Parce que neɗɗo sino yiyeede souvent, ɓe innay, "Ah, oɗo miɗa yiida mo ñande be." Mais attention, so yii lan hannde, ko tuma lewru suuma e feƴƴi si yiiton lan. Donc, nodde lan ka 78 116 82 38, mi torike on so noddi, o waaway ɗuytugol télévision mon on fii nanondiral ngal ɓura welde, maa ɗo noddo men kanɗa woni ka 206 209, ɗibbon ok, waɗon +54. Min e goreejo an on ɓay men nanngondiri piiro, ɗum woni piiro ndeysaan. Moko ba, ɗuma, honno mawɗo ari senndugol men, ndeysaan ko yetto jalloojo. Kono ko men piirata ɗon kaka quartier amen. O arɗo senndugol men ko feƴƴaynooɗo. On tuma, mawɗo on senndi men haa Paris, lanndi ko ndu waɗi. Min ni waawi. Ñannden, lewru ndun, ndu yalti, tawi ndu waɗi forme, ndu sewi, ndu waɗi forme. Min ni, goreejo an on, ndaari lewru ndun, a innay banana. Hannde lewru ndun yalti, waɗi forme rond, waywa comme forme ɗuma, pomme. O inni mi fenay, lewru ndun ko pomme, ko forme pomme jogiti, na forme banana. Min yeddotiri, min mo, lewru ndun ko banana, o inni mi ko pomme, lewru ndun ko banana, min ni ko pomme. Jonnan on ɗon ka ligne. Allo, salamu aleykum. Allo, salamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama, tan alaa toon? Ɗum ɗum. Ah, no marsude, ɗay jam? Alhamdulillah. Ah, bisimilla ma. Honno maaketeɗaa? Ɗa nodda men honto? Ha? Ko honno innde nden? Ɗa nodda men honto? Aɗa ɗon Parcelles. Parcelles, honno inneteɗaa? Ɗuytu télévision seeɗa nani, ha? Pour faamondiral ngal ɓura welde. Allo? Allo? Oh, merci beaucoup, il est parti. Ko Parcelles woni men noddude, mais men toroto so noddi, ɗuyte télévision, ɗuyte télévision, fii faamondiral ngal, nanondiral ngal ɓura welde, parce que menen kadi ko ɗum ɓurta men welde. Sago amen so noddi, o noddata, ronkon haalde faale mon, ma ɗum si tawi ko haaju mo marɗo, ronkon haalande men haajuuji mon. Donc haray nodde men kanɗa woni ko 78 116 82 38. Min e goreejo an mi fuɗɗike yeddodirde. Min ni mo lewru ndun ko banana, o inni mi lewru ndun ko pomme. Min ni mo lewru ndun ko forme banana, o inni mi lewru ndun ko forme pomme, min ni mo lewru ndun ko forme banana, lewru pomme, forme pomme. Mawɓe inni mi jooni habbe, ko non problème on. Min lanndi mawɓe, min ni mawɓe, lewru ndun ko forme banana jogiti walla ko forme pomme? Ka quartier amen, mawɓe ɓen ko feƴƴaynooɓe. Mawɓe ɓen ko no jaabi lan. "A, paykoy, la faala on sendude, ha, kono mi waata on sendude." Min mawɓe, fii Allah haalne men ko onon atti men e aduna, ko onon ɓuri men anndude fii aduna. Mawɓe inni mi waata on haalande. Parce que min, mi jeyaaka ka quartier ɗo. Mi waata on haalande lewru ndun si tawi ko pomme e si ko banane. Imagine wuuri. Wo kamɓe, ɓe annda lewru ndun ko forme honno jogiti, parce que naaka quartier ɗo ɓe jeya. A sikka e lewru ndun, ko e quartier gooto lewru ndun yaltata. Ah, merci beaucoup. Nodde men kanda woni ko 78 116 82 38. Waawon naatugol so notti, waawon lanndagol faaleeji mon, waawon kadi haalangol lan, pourquoi pas, koko moni haalde ɗo, si tawi woni no woodi ko ɓurɗon lan en annditugol, hatta ɗo waawi men anndingol. Ay ne goɗɗo no ka ligne. Allo, salamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Allo, salamu aleykum. Merci beaucoup, il est parti. Merci beaucoup. Ko ɗon to reweten, salminen kala wonɗo men ndaarde. En tout cas, ndeysaan, min salmina moko baaɓe moolanaaɓe ɓe annduɗaa wonɓe ɗo e Sénégal, woni ɓe maketeeɓe ko kanɗa woni Ceerno Boubacar, ɓe annduɗaa Matakaw, ɓe salmina fota wona seeɗa, ko moko baaɓe ɓe annduɗaa, ndeysaan, e yii ko ko annduɗaa woni haalaaji wonaaɗi haaleede, kanɗa woni ko réseaux sociaux ji no haale, ɓe annduɗaa ngol leñol ngol annduɗaa woni leñol men, woni leñol Guinée. Donc, min annditina on, haray jama on, ko mi toroto, kala yiiɗo ɗum ɗon, si tawi ka TikTok yiɗa, kala ko yiɗa, no woodi no watta ɗibba pas intéressé, ko anndinta kala wattuɗo vidéo sifa ɗum no haala leñol ma goɗɗum, hay arta e ma sakko won heɓa hen mettende, parce que koko yiɗa, kala ko yiɗa ko ɗum, kala ko yiɗa ko doy doy, no woodi laawol ka rewe. Ɗen anndi enen Guinéenɓe wonɓe ga no woodi ɓe annduɗaa kamɓe hikkani en yeeso. Ɗen anndi wano ambassade Guinée wonɓe ɗo e Sénégal, kamɓe woni ko, si tawi ko laamu, min nayi kamɓe ɓe tawa e laami ɓen ado président leydi ndin, ko kamɓe woni ko laami enen Guinéenɓe wonɓe ɗo. Ɗen anndi kadi karamokooɓe, mokobaaɓe, moolanaaɓe ɓe annduɗaa si problème, yo Allah dandu, si woodi haajuuji waɗɗi entre men enen e joom ndi leydi, ko kamɓe woni ko hekkanta on yeeso, waɗa négociation ji, ma ɗum waɗa intervention ji. Donc, enen jeunesse on wattanen ila, si tawi tun ɗen anndi ɗe mari mokobaaɓe, donc, piiji goo en accay mokobaaɓe hikkano en yeeso. Donc, en tout cas, nodde men kanɗa woni ka 78 116 82 38. Yehen ndaare, waati studio mo annduɗaa woni, il s'appelle Wouris Boy, mo annduɗaa l'enfant chéri de Tamba, mo annduɗaa mo yaltinno vidéo il y a un an, donc ko on woni ko sakkiti yaltinde. Kanko kadi ko artiste jo marɗo talent, artiste jo mo annduɗaa ko artiste jo promettant, artiste jo, ko honɗum woni artiste jo promettant, artiste jo mo annduɗaa mo mari avenir e ko kanɗa woni musique so ɓurti wakkilagol. Yehen ndaaren Wouris Boy, wo ko Fala Fala, joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande wuuri ma en. Laboratories Recall. What is boy, yo, yo. Kale la lova, ya, ya. Fala, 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 eh. Mambo mari fala, eh. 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 Kome fala fa me wadai. Kome ngidi le fauta me wadai. Hey, wasere na di me wadai. Hey, doko juba ben fa me wadai. Nata tono yalta bona tale fui. Ko fale kadi dudi dona la landoi. Me ngula tale goto wadi na le boy. Mbodi di no wodi wade le goy. Ambo mari fala. Fala dawa wala nala. Ambo mari fala. Fala dawa hala nala. Bata holo fahale. Fala, fala, fala. Ambo mari fa. Ambo mari fala. Talele fogai wadi. Batale hui kadi fale. Budi na wodi ko fale. Jubela babe ko fale. Wata holo foi fale. Ko hidu dale fogai wade. Aduna ko welo welo fale no duni. Aro wade ngoi fale havela. Fala, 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 eh. Ambo mari fala, eh. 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 Ko ala nafa yanga dame. Kori ya chukadi no mbado dala. Kondari de ya chuna bodala. Ko fale wadi. Bado Aɗo landa fija nangiɗa hamonammi. Ɓaɗo yowo kiɗo kadi fale koni. Ko fale ɗuɗi wo kadi yanga gaynanay. Dari ɓawo ngo nabiray kadi. Fijanale amanan baninale ɗo. Waɗen fale ɗen welo yela ɗo. Hiɗa falo mawla na ɓorela ɗo. Ko fale na batambi ndaran ko ɗo. Rewɓe no ka rewɓe. Dari no wawɗa giɗo e ɗen. Yewon kon no faami. Mo andi fale mo wawi. Accuna ɓalando. Ko fale ɗen kegilan ko bambam. Ko waɗuɗa hiɗalan ko tantan. Ko number one dari de no wawɗa. Ɓaɗo ɓaɗo kadi waɗa ko fal. Hiɗuɗale fo kadi waɗalan. Ko jonniɗalan kadi fo banalan. Ko naɓaɗale wo yiɗa famigoy. Ka suudu ka mbaldi ko faleji koy. Anga hulata dara fale ko dow. Accuna ɓoralan fale ko ni. Hiɗa mawla ɓoosa fale ko dow. Kami hulata ma ha weta ɗum ɗo ko fa. Fala, fala, fala. Ambo mari fala. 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 Fale. Fale yo ko fale ɗum fale. Police kono waɗa moye fale. Aɗuwa mona. Merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas, nodde men kanɗa woni ko 78 116 82 38. Ko ɗo tumi rewata mi yaha kanɗa woni ton e poste Thiaroye min, o mo annduɗa woni Alsana Vieux Pom, l'artiste comédien mo annduɗa ko wonɗo ɗo e Sénégal, wonɗo ɗo kanduɗa woni précisément kanduɗa woni poste Thiaroye. Dimanche passé, o wonno jombude kanko, o mo annduɗa woni Alsana, mo annduɗa woni Vieux Pom. Donc, mi namo félicitation, min naɓe heureux ménage ndesan, ɓe annduɗa kanko ndesan. Si tawno ko compétition, min nayi kanko nini o qualifié, o yehino final. Donc, kam ɓay, ɓawo nde annduɗa, nini ko mariejo, nini hari ko menen jokkondirta. Kono lan andi nini, min e makko namen gore few joni. Min e makko min yiida min yahata few. Ndesan. Ndesan. Imagine, tuma jokkondirɗa e goɗɗo ndesan. Hara ko noon yadata sondo be programme, concert, spectacle ndesan. So jombi a jombali. Te po, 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 po. Ndesan. Mo annduɗa, siɗa faala yawde ka makko, hari. Wuuri, a maƴay tun yaha wuuri. A maƴay tun, a noddatamo sah, siɗa faala andugol si tawi moto ma ɗum ala tun. Mais désormais, hara mi feetu. Hara mi feetu. Min ni mi yahay ka Vieux Popom. Mo jombi. Min ko mi célibataire jo. Meɗe weldi noon, ha. Kono il s'en fout. Hara mi feetu, mi yehi ka makko, mi noddali mo. Ndesan. La wawi yaade goy. La wawi yaade. Ndesan, kono, tawa ina gotum, ndesan. Kadi, hari law, si, par exemple, si mi yehi ka makko, par exemple, hirugol, mi yahay mi jooɗo ton ha heure min faala hira, waɗa ataya, zuhali dow, jooɗo ha niɓɓa, hi à 3 heures du matin, kono, joni. Oh, joni. Ndesan. Futuro yanay tun. Si o faalama may raɗade, fi andugol, joni, menen e maɓɓe na men, menen e makko na men gotum. Kanko ko mariejo. Futuro yanay tun. E, mi anditi noon, Vieux Popom meeɗa yaade ka juulirde juulugol. Kono futuro yanay tun, ɓay men ari ton hirugol. Ñallugol. So faalama may raɗade, la gandi stratégie mo watta. Futuro yanay tun, ennam, ma en juulen ka juulirde. Min yaha ka juulirde, min juuli ha pari. Min yaltay tun, inna. Ene, kaari, ko honto ni rewata? Ko ngol ɗo laawa rewata? Ko ngol ɗa ɓuri yawde yarugol kama. Ɗum ɗo woni, juuli ha pari, joni yeewo ton. Min yahay. Hara madame o waɗi cuura o, ndesan. He, tat, tat, tat. Sabu ko ɗum en tawi min jombu, ndesan. Tat, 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 tat. Ndesan, yawgol haajiji tun. Yawgol haajiji tun hara jombata. C'est, tat, tat. Ça, c'est une difficulté, hein. Mais c'est pas grave. Yawgol noon haajuji. Haajuji. C'est bon, hein, no moƴƴi, parce que sa yehi haaju, siɗa yaade ka haajuji, si, sa heɓi haaju, yimɓe ɓen kadi arante ka haaju ma. Mais ko honno ɓuri bonde? Hara meeɗa yaade haaju. Heɓa haaju. C'est difficile. Ko mi haali kon naane. Jama on, ɗa wawi ɓe, hono ente, ɗa wawi luude siège, ɗa wawi luude basse je, ɗa wawi luude, scène musique, ɗa wawi yoɓde DJ jo ara o fijinana ma. Kono si jama on notaki ma haray ɗo gandi, masata. Kono attention, ɗum ɗo, ça, c'est pas grave. Parce que mi sikka goɗɗo, Nde saare ka fewndi ɗo, e bolonda yagal, e musida yagal ko weli kon, jama, hara haaju waɗay, a yaata, ma ɗum jokkere enɗan ɗan, hara ɗa wedditi e mum. Non, non, non. Kono attention, no woodi woɓɓe wawɓe non. Ndeysaan, la mari jiwo goo mi anndiri. Ɗagande ɓe nayi juɓɓe ɗuuɗi, ɗuuɗi. So ñande be jiwo goo, ma ɗum weldijo goo, ɗa mari. Kono c'est pas grave. Ñande be mi annday goɗɗo. Weldijo goɗɗo. Ñande be kawirawo goɗɗo. Ha, ndeysaan. Jiwo goo, o meeɗa yaade réception. Kanko o meeɗa yaade réception. Ndeysaan. Ñande goo, ɓiɓɓe, honno ɓiɓɓe yaayiraaɓe makko no heɓi mariage ka ɓe yaata. Ɓe inni ndeysaan hannde on, inchallah, ɓe etoto haa ko ɓe etoto kon, ɓe yaade makko, kanɗa woni ka réception, ka mariage. Ndeysaan, jiwɓe ɓe o yaadata ɓen, fewndo ɓe yaata kamɓe ka réception, ɓe prépari soodugol cadeau. Cadeau yaa ka réception, ndeysaan. Ɗon anndi mo be e ko watta ka cadeau, si réception. Ndeysaan, si jombaari fii jonna, wonaa ɗo jombe ɗon cadeau. Ndeysaan. Jiwo on, ɓiɓɓe yaayiraaɓe makko ɓen, soodi kadoji mum, kañum prépari, kanko kadi ko kanko anndi honto yehi, soodi kado mum, waɗi ton ko watta kon. Ndeysaan, kanko kadi o ari, jooni mo fii yaadugol ko kanduɗa woni ɓiɓɓe yaayiraaɓe makko ɓen, kanduɗa woni ka réception wona e waɗeede ɗon. Ndeysaan, ɓay ɓe yehi ɓe hewti, ɗen anndi tun réception si hewti, jomba o si naati première naatugol, o yahay kadi o sansoyo o ara, so naati kadi o yaha o sansoyo o ara, troisième fois, ka fin, ko sakkitoto sansaade ɗon, dernière makko ɓornande nden, ko ɗon jama on arta, addana mo kado, haray waynondiraama ndeysaan. Ɗon anndi ndeysaan ko par gooto gooto, si tawi ko mariage waɗɗo civilisé, ko par gooto gooto arta, jonna kado mum, hiwro hombo marié jo, jombeteeɗo on, on tuma yaha jooɗoyo ndeysaan. Fof ari jonniri kado mum, mo ɓe ara jonnira kado. Accolade, ɗon anndi, ɓe waawa si ɓe lunnondira, lunno, ɗuma, fiiloto jomba, fiilo mo ka nano, ka ñaamo, wa jonnira kado, yaha. Mo ɓe ara, jonnira kado, fiilo jomba, accolade, ni, ni, yaha. Mo ɓe waɗa noon, ndeysaan. Fof jonniri kado mum, haa heddike, on jiwo mo mi woni haalde fii mum, o meeɗa yaade haaju, o meeɗa yaade mariage, surtout réception, c'est la première fois mo yaade kanuɗa woni ka réception woni e waɗde, ndeysaan. Ndeysaan, ɓay fof jonniri, o jonniraali, kanko o annda kono watte, kanko hakke ma ko woni ko annda affaire réception no yarta, kanko mo sikka kado on ko nene jiwo ngo jombata. Kanko mo sikka ko mbuuɗi. Kanko mo sikka ko ndawtal. On tuma ɓiɓɓe yaayiraaɓe makko ɓen muñƴii mo. Naɓu kado, naɓu kado ma, on ko ya, naɓu. Fii wata jama on faamu, ɓe waɗi mo sutura, ɓe expliquani mo. On tuma kanko mo yehi, ɓaawo yii kala arɗo wo, joƴƴinay kado mum on, ɗumanno jomba, accolade jomba, gauche, accolade jomba, droite. Kanko noon mo anndi, jama on ko soondoto woni jomba. Mo anndi kanko, kala arɗo ko soondoto woni jomba. Ndeysaan. O ari o wallini kado makko, mo annditino on, c'est la première fois mo yaha réception. O wallini kado makko on, kanko e jomba ɓe nanngondiri. Accolade gauche, accolade droite. Kono kanko mo nanngi tun, jama on kala arɗo, soondoto woni jomba. O fiili jomba accolade gauche ka nooru nanaru, o inni mo, "Kado on, kado on." La waɗi toon soutien, soutien, soutien mi waɗi ka kado. Accolade droite on, o inni ngo e sengo, ko miracle. Ɓe anndi ɓe waɗay accolade gauche, ɓe waɗa accolade droite, on tuma ɓe waɗa accolade ɓe yawna. Accolade, première fois on, soutien, soutien mi waɗi toon. Miracle. On tuma ɓe fuɗɗi yawde, ɓe fuɗɗini yawde accolade ji ɗi, o fuɗɗi inde, soutien, miracle, soutien, miracle, soutien, miracle, soutien, miracle, soutien, miracle, soutien, miracle. O wallini kado makko, o yehi. Ah, ndeysaan, ndeysaan. Kono sitta on ɗon. Sitta on ɗon. Parce que on ɗon o meeɗa yaade. Mais imagine, jibinaaɗo ɗo Sénégal, meeɗa yaade Guinée, yehi Guinée peera, ndeysaan. He, tete garanjo an goo, ndeysaan, ɗon anndi, ndeysaan, mawɓe ɓen la weltanii ɓe ngol sengo ɗon. Si tawi ko ɗo jibinaɗa, wano amen ni, si ɓe conseil de ma, ɓe ina, "Yew ka men, yew ka ma, annda ka mawɓe ma iwri, yew ka men, annda iwdi ma, yew ton, jomba ton jiwo mo annduɗa, a ittay mo ka mon, jiwo mo annduɗa ka mon ton o woni, fii ya ɓurtu ɓeydude, bolonda on no ɓurta ɓeydoraade, ɓaawo nde annduɗa sa jombi mo annduɗa ka village ma o woni, ma ɗum ka musidal ma, bolonda, musidal ngal ɓuray yaajude, parce que ɓiɓɓe si heɓike musidal ngal ɓuray yaajude, ndeysaan." Garajo an on, ko ɗum o conseil ya, o yehi ka annduɗa woni Guinée Conakry, ka Fuutaari jombugol ka amen, ka village amen, ndeysaan. En 2010. Ko yaata, mo naɓari mbuuɗi, ko yehi haa ka frontière Guinée, e Sénégal, o sensi ɗiya, o waɗi franc CFA, o waɗi franc Guinée, hedditi ɗin, o waɗi franc CFA. Ndesan ko yehi kam ka ton, après ɓe ari ƴamal ngal, ɓe waɗi ɗum on ha ñande peeron hewti, ndesan, peeron hewti, ndesan, ɓe fuɗɗike fijude, Jomba ari ka peera, kanko kadi o ari fi amdugol e ɓeyngu makko ka nder mariage. Min anditina on DJ jon, DJ finuɗo faamuɗo, on saa'i en 2010 fof no andi, kala jombowo kamen, ko musique o mannuɗa woni Rika, ko winata ɗon, 100 000, 100 000, hari ha hande, hari ha hande, hari si fijiday ko ange goreɓe ma ɓen. Hande, hande a hollama goɗɗo go, ndesan. Hande, hande a okkama gorko go. Ndesan, ha ko hikkoto ɗon go, ndesan. Ndesan, garejo nangi ɓeyngu makko ɓe ama, ndesan. C'est beau, no foti, ɓe ama. Nene joɗo, o yalta e ndaron taw Jomba yehino, ndesan. Koto hanno amude, kanko e ɓeyngu makko. Nene Jomba, si neɓi seeɗa, o yalta e ndaron taw Jomba. On garejo mo amude, kono ndesan, e nder musique on ko yahata ɗon, hewte kadi ka aynata, ko musique on watta ambiance on. Tuku, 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 tuku. Ndesan, koto no ndiɓɓa, tiki, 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 ɓeyngu makko no ndiɓɓa. Ndesan, ha ka adi kadi ka aynata ɗon, 100 000, 100 000, sina ɗum Jomba yahata. 100 000, 100 000, sina ɗum Jomba yahata. Tun koto an dari, areti taw, koto an ɓaynani 100 000, 100 000, sina ɗum Jomba yahata, koto an dari, acci few amu, areti amugol ngol, ko honɗum woni ko accintinimo amugol ngol, o nani 100 000, 100 000, o anda so tawi ko 100 000, honɗum ina, so tawi woni ko 100 000 francs CFA, he, ɗen andi 100 000 francs CFA, wela heɓugol, ɗin ɗon no ɗuuɗi, kono o anda kadi so tawi woni ko 100 000 francs CFA, o innama ɗum 100 000 francs Guinée, parce que mo jogiti 100 000 francs Guinée, ay ka jiifa makko nano, mo jogiti 100 000 francs CFA, ka jiifa makko ñaamo, o anda ko honɗum e mum wona e wowlede. Koto an inni DJ jon yo ɗanni son on. Ɓe ɗanni son on, ɓe inni ko honɗum waɗi, ɓe sikka ko honɗum koto an yii ko metti mo e ha jon, walla koto an ko honɗum heɓi ko metti ɗum, ha inni, ɓe sikki dal problème mo ɓe hakkille mum no yaara e nokkeli buy. Koto an yehi landi micro on DJ jon. Koto an ɓay landike DJ jon micro, ko nden ñande mi andi koto an jaka no wawi yimugol. Hakkunde ñalla. Garejo on o ƴetti micro on, o fuɗɗi yimude, o yimiti musique on. Nene Jomba, sina ɗum Jomba yahata, si neɓi seeɗa on taway Jomba yehino. 100 000, 100 000, sina ɗum Jomba yahata, 100 000, 100 000, sina ɗum Jomba yahata. Si tawi ko franc Guinée, min ɗo mi jonnay, si tawi ko franc CFA, ɗuytane lan seeɗa, si tawi ko franc Guinée, min ɗo mi jonnay, si tawi ko franc CFA, ɗuytane lan seeɗa. Ah oui, gonga makko, gonga makko. Imagine, iwra ɗo, yaha Guinée. Har ɗa jogiti CFA, ɗa jogiti franc Guinée, a anda fi mbuɗɗin. Heɗoɗa on musique, ɗa andi si, ndesan, si heure, si ha jon feƴƴi ha ko watte ko, ndesan, ha jon feƴƴi, non, non, si ambiance o feƴƴi, Jomba no naɓede, ɗa andi goreɓe Jomba ɓe ngara innama, 100 000, 100 000, sina ɗum Jomba yahata, ma ɗum ɓe inna, seleli, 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 senday goreɓe, ndesan, a lega ba yimi ɗum, ndesan. Si tawi woni ko non woniri, a faama fi mbuɗɗin. Ah oui, ala no toon, si tawi surtout ka yiɗuɗo mbuɗi, ay nayi, ah, si tawi woni ko franc Guinée, min a wawi jonnude, parce que 100 000 francs Guinée, ouais, ce n'est rien. Mais 100 000 francs CFA. A wuri e ndaare ngo manduɗa woni Billy Boy, artiste jo manduɗa, ko artiste jo wonɗo ton, kanduɗa woni représente ɗo ko kanduɗa woni Fuladu, mais min toronto mo yo Allah hinno mo yaafo, min anditina on ko artiste jo manduɗa ko jibinaɗo ton, kanduɗa woni jibinande Casamance, ko hombo année woni ko heɓa ko 1988 woni ko jibina, donc, o feƴƴini ko kanduɗa woni le 26 septembre 2022, ɗo woni ko feƴƴini, haray en toronto Allah yo Allah hinno mo yaafo. Artiste jo mo annduɗa, i vrai inde makko mo annduɗa ko Amadou Diallo alias o mo annduɗa woni Billy Boy Kermendong. Yehen ndaren vidéo makko, okken mo kala mo annduɗa ko Casamance jo, kala mo annduɗa ko Fuladunajo, ɓe okkama o musique mo annduɗa woni Billy Boy Kermendong. Yehen ndaren vidéo on. Joni joni arten ka plateau men, sabbo hirande, wuri ñoƴƴi bouton hakkunde Allah. Billy Boy Kermendong, merci beaucoup. Min hiwrike kala mo annduɗa wonɗo men darde ndesan, hakkillan yeeyi o mo annduɗa woni Sista Diza mo annduɗa ndesan. Mi haali ɗum nane ɓawo nde annduɗa wo haala haali to wona ɗuɗere haala ko andintingol ɓe, ɓe annduɗa ko joni ɓe hewti ka galleji maɓɓe, ɓe huɓɓini o ko annduɗa woni télévision maɓɓe mo annduɗa woni télévision Jama TV. Donc mi anditina on ɗo suivre émission mo annduɗa woni émission sabbo hirande. Émission sabbo hirande no waɗa tous les mardis à partir de 15 heures ha e 16 heures ɗo wonden hombo min pay kumon kun Diye Ba Sako. Fouta, mawɗo Futti, ɓiɗɗo mon, baɗirawo mon, tanirawo mon, miñirawo mon, min anditi noon. À tout moment, émission 10 hirande, miɗa wawi wiide ɗo, min yaha min ndaara artiste jo wonɗo Gambie, si konko ɗo min hatta, o e min hatta ɗo, miɗa wawi wiide ɗo, min yaha min ndaara artiste jo wonɗo Guinée Bissau, si konko ɗo min hatta, o e min hatta ɗo, miɗa wawi iwde ɗo, min yaha min ndaara ko annduɗa woni artiste jo wonɗo ko annduɗa woni ton e Guinée Équatoriale, si konko ɗo min hatta, o e min hatta ɗo. En tout cas, émission ko non wonita, donc no waɗi ouvert, mi waɗa ouvert, pourquoi pas, parce que pulaagu ngu no yaaji, no woodi fulɓe Fuuta Tooro ko fof ko gootum, fulɓe Fuuta Jalo fof ko fulɓe ko gootum, fulɓe Fuuta Masina, fulɓe Fuuta fof ko fulɓe. Donc ɓe salminama fota wona seeɗa, wontirɓe Niger, wontirɓe Éthiopie, wontirɓe Égypte, wontirɓe partout no ndaara min. En tout cas, ɓe huuram fota wona seeɗa, wontirɓe ka diaspora ɓe salminama fota wona seeɗa. Min salminay o manɗa woni Diallo Abdallah depuis ton ko annduɗa woni ton e Lyon, min salminimo fota wona seeɗa. Mi salmina o manɗa woni, di nuyu sama père, sama père, maa ngi lay nuyu, père Dembélé. Hakkunde Allah, père Dembélé, mbaɗa salmina ma no feewi, père Dembélé, maa ngi lay nuyu, ak père Cissé, père Cissé. Mi salminimo fota wona seeɗa depuis ton e Yeumbeul, sama père yi, ndeysaan, paaji ɗin kamɓe jontanmi ataya, ndeysaan. Paa yu baax, sama paa yu baax, hakkunde Allah. Si mi wowti ataya rek ko barke Allah e maɓɓe, ɗin, ndeysaan, hakkunde Allah. Si tet, ɓe anndintinay lan noon. He, min noon, ɗum ɗon, min, ndeysaan, ko mi mawɓe won la waɗande kon. Ɓe mawɓe won haalde ɗum, père Moussa e père Dembélé, okkaran mi ataya. Ndeysaan, kata ko place am ɓe woni, ɓe golla, ko ɓe gollata ɗo, e ko place am woɗɗondira. Mais kamɓe, so ɓe waɗi ataya woɓɓe nodda e lam, ɓe okkan mi, mi yara no, ndeysaan. Kono min, mi mérita ɗum de, mi mérita, mi mérita mawɓe ɓen okkaran mi ataya. Parce que lan anndi, fewndo mi wonno pay ko ñande goo, mi meeɗi waɗde ataya, mawɗo goo ari ɗon, mi okkoraali mo. Mi waɗi première, mi okkoraali mawɓe ɓen. Deuxième, mi okkoraali mawɓe ɓen. Troisième on noon, mi inni, ɓay mawɓe no jooɗi ɗon, mi yiɗaa ɓe okkorgol on saa'i ɗayre, ndeysaan, ɗayre paykun, ton felan ko ɗayre. Mi yehi mi soodoyi warga keso. Mi inni ɓay mawɓe no jooɗi ɗo, mi okkortaa ɓe, mi ɓurtay welnude ataya on. Mi yehi mi soodoyi warga keso, fii waɗugol troisième on yo ɓurtu welde. Mi inni hakkunde Allah ɓe yarta. Lan décidi ɗum ɗayre, ɗayre, ɗayre non, ɗayre, faame lan ɗayre. Ɗayre wanno ɗum. Kono ɓe inta kon mawɗo, mawɗo, ko ɓe inta kon mawɗo na Allah, mais mawɗo neeɓidi e Allah, ko ɓe inta kon. Troisième on, mi wulni haa wuli, mi ƴetti warga keso, mi ɓeyditi fii ataya ɓurtu welde. Mi annda mawɓe ɓen sikku haray mi mettinanay ɓe woni, ma ɗum mi, ko kamɓe, ko sabu, mi annda dal ko honno ɓe faamiri kamɓe, min ko sabu maɓɓe mon waɗirde ɗum. Ɓe habbi haa mi yeƴƴiti, lan haaldude e goɗɗo mi yeƴƴiti. Mawɓe ɓen tappi baraado, fenki baraado, pop baraado yani hibbi. Mi yeƴƴiti, lan anndi ko min tun e mawɓe ɓen jooɗi ɗon. Mi ndaari mawɓe ɓen, ko ɓen ta kon mawɗo neeɓidi, mawɗo, ɓen na mi annda mawɗo na Allah, neeɓidi e Allah. Mi ndaari mawɓe, ɓe anndi ko kamɓe. Mi ndaari ɓe, ɓe inni, min, tun ɓe jali. Min ni wa, kono, ɓe inni, non, min si tawi ko min tun. Mawɓe ɓen inni, mi si tawi ko kamɓe tun. Kamɓe problème alaa, kamɓe kaas maɓɓe on alaa problème, kamɓe ɓe monaaki, si a tawi on hibbi na e fus. Ah oui. Merci beaucoup. Temps ko heddoɗen ko nga ɗuuɗa, ɗen heddori ɗo moins de 3 minutes. Wuure yahay tun dans 1 minute, ma ɗum seconde uji, yehen ndaaren o clip mo annduɗa woni Dolos Boy, artiste jo mo annduɗa kam kadi ko fuɗɗiɗo carrière, wonɗo e laawol, Dolos Weli ya. Yehen ndaaren vidéo seeɗa ni, on tuma aren waynodiren wuuri may. Arule, giɗo an on ari. Arule, ɓeya an ari. Ay, arule, giɗo an on ari. Arule, ɓeya an ari. Ay, woɓɓe nanay miɗo sifo fii maɓɓe sika mi feti. Buy nanay miɗo wowla fii maɓɓe sika mi wembi. Ɓay ɓe annda mo gigol foli no ɓuri mo cangol foli. Ɓay ɓe annda mo gigol foli ko ɓe tumo wembo. Ɓay mi haynike ma miɗo wiide mi revay woni. Ɓay mi hi'i ma miɗo wiide mi hoyɗay woni. Hiɗa jalbiri wa 13 lewru. Hiɗa laɓira wa si tule ɗen e naynge fotti. Arule, giɗo an on ari. Arule, Merci beaucoup. Il s'appelle Delos Welia, donc ko artiste jo manɗa wonɗo e lawol, donc ɗo wawi yaade sifo mo kanɗa woni ka chaîne makko YouTube, Delos Welia. Mi annditino mo programme de ko kanɗa woni projet ji molanaɗi, projet ji ɗi annduɗa minnata molanaɗi, parce que min ni on, si min ni on ko artiste jo wonɗo e fuɗɗade, min ni projet ji molanaɗi, haray kalan kan yiida yaada, mais mo programme de projet ji ɗi annduɗa ko projet ji ɗi annduɗa ko ɗi o woni yaade doy, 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 kono meɗen toranimo wonugol ko annduɗa woni artiste jo mawlanaɗo e ko annduɗa woni carrière makko. Haray meɗen toran ɗum woni ko men torantomo. Merci, tan ko hedduɗon kon ɗuuɗa. Min annditino on, si min iwi ɗo joni, ɗo wawi heddade sifugol ko annduɗa woni programme ji ko annduɗa woni Jama TV. Ne zappez surtout pas, restez scotchés parce que quand moi, quand faut, quand tu parles français, il faut qui, quoi, il faut complexer. Il faut complexer pour parler français, hein. Il faut bien complexer. Voilà, restez scotchés, hein, vous, dans votre programme Jama TV. Quand moi je pars, il y aura d'autres programmes qui vont suivre comme Maina Sow. Il va venir, c'est à partir de Wuri, donne-moi, Wuri, aide-moi, Wuri. C'est à partir de 17 heures, hein, 17 heures, l'émission Maina Sow va commencer, l'émission Mbalax, l'émission sénégalais, hein, l'émission des artistes comme il va faire des Sidi Diop et des Wally et de beaucoup de choses et des ambiances. Donc, restez scotchés, même les Guinéens, restez scotchés, même les Sénégalais, restez scotchés. Donc, Maina Sow va venir après. Quand moi, je quitte ce plateau-là, c'est Maina Sow qui va venir. Donc, je vais vous donner rendez-vous. Donc, après le mois béni de Ramadan, je vais y revenir. Je vais revenir. L'émission va revenir. Donc, l'émission Sabbo Hirande. Donc, émission Sabbo Hirande wontay ko arti. Donc, are jama fop yo habbo ko kanda woni émission Sabbo Hirande. Si woni suuma on feƴƴi. Donc, mi annditinon ko tous les mardis à partir de 15 heures ha e 16 heures. Donc, suuma on o wawata men yiide, mais haray kadi programme ji fii ko ko annduɗa woni fii suuma on haray no woodi wasata ustasiɓe ɓe annduɗa ko wonoɓe ga ka plateau wasata, pourquoi pas surprise ji menen min haalta. Si min haali tun, si min haali tun, woɓɓe no mari imprimerie. Si min haali tun, ɓe waɗay photocopier, ɓe waɗa collé. Copier coller. Donc, min haalta. Donc, merci beaucoup. Tan ko de ton kon ɗuɗa, ko ɗum tumi rewata mi salmina ɓe ɓe annduɗa woni équipe technique Jama TV, ɓe annduɗa si golɗe labama ko barke Allah e maɓɓe. Mi salmina o mo annduɗa woni Wuuri, kanko woni ka régie. Mi salmina ɓe ɓe annduɗa woni falnoɓe noddude, wawali natugol. Kamɓe kadi ɓe salminama fota wona seeɗa. Ko ɗo tumi rewata, mi jonna on rendez-vous mardi arowo à partir de 15 heures, asafullah, ndeysaan, ani si mi haaliri ni, jama on sikkay mi susta suumaye, parce que la yejjitude suumaye o. Non, mina sus suumaye de, ndeysaan. Merci beaucoup. Jondire rendez-vous, si suumaye o feƴƴi, inchallah, mardi hikkotoɗo ɗon on. Mayeng!